Salam alaikum bandirabe hiti en ko be yibi en ko be yaw pindi tv bismillah mon rubu ndu jandeli modon non dañi ton dum subaka fof amen dañi weltare kadi huccide modon o do subaka alhamisa hande onon fofon chalminama inde kono kadi on manama e jettoje ko bani mon debbo aissata ndjay wonum gorko amadou musa en jejjitani hay lawol gotol seren be men wala cheren be men awut seren be men ko non tik voilà Guy Mari Sagnan ene wayno pelle kewde ndarima ngam yidde o wawa accitede ko non kadi ko heddi ko ne tawe hen gede kewde de ganda de ko baadi sertude ko non kadi drok nangono de heccanki tonto prof nom de Dakar arti kadi e jaynde djime non tigi drok kewdo ni amadou la tribune uddita damal den don jaynde no wayno arti ko e ko biiden ko ko fate bangi hono alhali Guy Mari Sagnan wol tamno mon de kay ko pelle de ganda de ngona lamien ko je kanyum en tan joni jono ndari ngam kay no wayno adara naden den don hare ngam tigi yidde o mo ganda ko Guy Mari Sagnan yalta tigi e dumbirdu ndu dum don non be koliti ko boyta ko mabbe jaton to CDAO ko non ne kadi e tonto loni woni fedde gota gu winderende den pelle ngoni Amnesty International Lutte Sénégalaise des Droits de l'Homme ko non ne kadi e radio wondude e article 19 no jande wiri kanyum men kalandarima ngam haaji no mo ganda ko Guy Mari Sagnan yalta dumbirdu Dakar Times Dakar Times no wayno ari ko yuti ko e nanga kessal tay ko nangal ko fate bangi drok ko dirte cocaine tonto port autonome de Dakar woni kagulade do e der wuro lamor go hultam non wondi ko kay trafic de drok ina kay jokki no wayno yarudo yeso tigi wala mbien jillitade do e dunde Afrique ha tengti do e Senegal hultam non wonde kandol lana tay non kanka tigi yitno e mudum ko tolni e ton powdo to bangi hudo daynowo e lewru juin hitande mayinde woni 2019 hultam non kadi ko kanka e hore makko tan kadi mbien hepta ko yuti e temedere no gas a kilogram cocaine jaynde liberation ko hen tigi arti hinde wi tan ina wayna ko drok nangado ton to port autonome de Dakar wol tam non wonde kay ko nangle tati tawi non ko do mod opératoire manam tan koy fan didi certudi wol tam non wonde kay ko be ganda be kay kanyum en ji kandol lan ha hande koy hen tigi hepta wol tam non wonde ngal njaro dum don kay to limi e chapande jenay piccal la jego milliard e khalis meden CFA wol tam non wonde kay be ganda ko lan wi tek grande Nigeria kanyum tigi hepta kono kari ka gile dudde dum don hepta e libbi jeegom jewtudi ha gile den ha joni koto gorel ka dari ina wayna ka dirtani hay nokku konon saha ndebe gonno kay e fewnode yogo e kabirde biyen motor kandon lana ko den tigi be tayton ko do hudo dayno ko ina mofta ko tolni e temdere no gas tawi ko kilogram jeede enquête enquête e odo subaka hande holko loski loski koko uddi hakkilaji be Senegal nabe odo saha to bangi wargoji ko non kadi e nguykaji hani e gere e yande e rewbe jande non indir dum tan ne wayno ko wargoji tigi deggondirdi ko non kadi kamnidi no fewi en sifé non holko ji sababu tigi dum teskita wala teska do e leedi men Senegal goto e fanniyanki e gere inama aden hono Ousmane Ndiaye holliti wonde kay odo saha je on sababu tan ko besngu leedi Senegal woni tan koy waylude jikuji kam e gonka ko non kadi yimbe odo saha pudima ina wayno mbiyen na hande jikuji e tay ko paggaadi ha tengtino e to bangi ngakere denka ko na dum ko non wiide makko e der hen no fofi jibaade ko non kadi ardibe gede denka leedi ndi kanyum en en jogi tadere to bangi hono carburant woni tan delam kubam ngam bawa tigi ina wayno habade wala mbiyen ngam holiti wande di don konin kobe baytan comme no otoji ganda di ina ngakira hono carburant woni kubam dum sabi non kala saha gede de ina beedi ya tan jibaade ko non kadi o watindiri kanko mo ganda ko goddo bitedo Biram Seck wiide makko tan non ne wayna ala ko jabete wala mbiyen famnaake hay seeda do dibite woni tan sardienke burata hono koninke to bangi kewendi kubam woni carburant ngam wawde dognude hono auto mum
jaynde le soleil jaynde ngendire nde ino wayno article ko yewti ko wala mbien ari ko e rapport tati jogordi kay ne wayno bayina nede modde leedi ndi woni ko wite hono cour de compte holtam non wonde mbien cour de compte holtam non wonde ma kay bayine jango dum don non no jaynde wiri kay ko golle tigi equipe timmudo ngam wawde tigi hebbitade ko be embasno ko e der duubi tati sabon rapport ne wayno ko rapport 2016 17 et 2018 direct news e wodo subaka hande ino wayno ari ko e ne wayno ha joni mbien dimission gaaji won tan mbien gatchigol golle teskari mantineedi tonto jagol gal kalifinangal gede jangde towne de holtam non wonde kay odo saha ko hare kay lombi hakkunde am ganda ko Cheikh Omar An e Marito Nyan holtam non wonde kadi ko yoga e professeur oji ko litam wonde kay ina wayno mbien ina jokki tigi ina wayno wala kanyum en buri am ganda ko jagordo tambido gede jangde towne de ina wayno tigi ko gandal sabi mo non eno jaynde wiri ko dum tigi woni ko dum don tigi woni ko je sababu tigi mbien gatchigol golle yoga e enseignaji jaynde les eco yodo subak hande ina wayno article e goddum tagal de lanama be kay ina wayno bonna wala mbien boni tonto aéroport international bo blaise diagne dum non ko real air maroc jon jonotan kanyam eri ko yo hokke ko yuti ko en dambordi mum ko tolni e temetete chapande joyi e joyi million e khalis beden cfa on don compagnie maroc nabe non ina wayno tigi hokkibe delai wala mbien ha joni a happotol ni de balle chapande jegom ngam kay wonbe ton en jogi copreje aibdb kay ina wayno ndokkabe e kobe namdi ko ciftal balli estad jaynde estad ko don udirten robbi dum en jaynde je odo subaka hande ko photo buna sar no jaynde wiri ko marsay naajo tigi kanyum woni e miijade e tawtudi hono barote dunga leedi men senegal jaynde wadi ko namdal walla mbinina famini be hol ko je sababu kanko buna sar o mo furtan wadde affaire woni alhali walla mbien o mo furtigi yitaade hore makko no hanitini e der kippu ngendijo leedi men senegal ko dum ko ko bawo jangu uddata ko yuti ko e mercato woni cioggu e jeegu jooruji holtam non wande non ko Moussa Wagge ko non kadi e Mbaye Diagne e mo ganda ko Ari Seve e Sabali odo saha kay e be jogana kulhuli no feewi sababu ne wasde be ummade e kippuji mabbe Liverpool ina tawe e der jaynde estate kanyum tigi joni jono dadi Manchester City ko tolni e sappo e jenay point do non jaynde wi tan ko les Reds manam tan kambe e ben don ganda ko wodebe e be kay abidi habattade jettude on don na championnat ton to dunde wala mbien to Angleterre estate jay ko dum woni ko udiro bi men jaynde je osba awlu sa buna sar ko guinee wala senegalay buna sar ko guinee naajo hen senegal naajo hen on jii koyngal guinee on jii koyngal senegal en tout cas inde mako yettore mako kam ko senegalay tigi ko senegal naaji tigi anani hen say le hono ledel de ledel ko diji comme genre senegal no hodire mabbe ni hen say dum hondin kan wodi en goda won non randi suñi be ko di njidi ko non tigi saka non wiede buna yettede sa e yaudu wadde udditen ko e bore wonde woni bangal fedivert do fedivert non jeheten ko toto diwan mo itali to non kewiton tan e bangal gede rendo ko odo biddo gorko mo ganda noto to ko ya inde Abu Sow hande non so so be ma tan badi kadi di kuma wadare dubi chapantate didi kanko mo ganda woni Abu Sow o tuma non ko wiatan ko yani ko debbaaji goto mo ganda ma taw ko jeydo hore mum wala mbiyan ko jeyowo hore mudum ene tolne dubi chapandi joyne woni tan colombian dum non kewi ko tonto ganda woni Cagliari dum non yette ma taw tan kanko o do biete do Abu Sow o nate galle debbaajo e wiide debbaajo o yene do mum ma taw o habbi dum habbi kadi juude mudum o rutti kadi o jetti ton ko tolne 300 euro dum non tan woni ko ganda yete be kali dum police ndebe mbadi enquête mabbe non be ji e cameraaji surveillance di kanko bun kan ayde buna sar hankati wonta yaltude hakkilo kanko Abu Sow mo wonde goddo o mo natay galle wono debbaajo wirini o wonduno ko e goddo dum non woni ko hawni kadi senegalaji ganda ni woni cagal leedi te ina hamni aissat ina hamni no feewi kadi pour wadde compléter ko ngudi tan ina mbirdani adandi on don debbo mo dubi chapande joyi no mbirdani ko colombien manam ko debbo ganda o
o mato ko dum jotri ko gede fijirden e gede bad non kono ko buri hen ko hawnade e hamnade metudi ko do gorko biter Abou Sow tumere ko tolni e manam tumere ko tolni e gede terde ganduda ko de jirani cilol woni nguyka yande e neddo kono kadi e wujjande manam e habbudum wala e ganji dum dedo getter non Aissar so tawi madama confirmé manam de tinknama e do mako sa rena ki o mo jogori artrede walede ko wite ko hono repatrier leedi mako dum don kaden ko hunde musnde ko hunde hamne heddi non ko Allah mi yaram belen woti ma wodani kono kam kanko Abou Sow ina wayno o manam o yeddani holiti wonde o yihi galle on kade mi gandondirno joni non gedde kala ne gedde nanay juude hono police mbo dowle Italy kono dum ko Aissata arde e halakatan ko wiide wonde ko hunde ngandande sa wadi ka jeyatan ina wayno nata da anda dum woni problème o donc non ko yide rentinde yimbe be en biya non ne wodi taw pour l'instant kon non ko yide wiide hon di kan wujen teska kala saha e bibbe leedi ndi ha tengte wurbe sagal leedi won do men den yaade e leedere gote be nanden hono police ji din kala won topri ko yute bangi e hono immigration won dalli bi wonde ene keba kan wuji wonande Senegal nabi so tawi ngaddama don kono kan wuji mabbe wonata bangi nguyka wala wari wala fi wala hepti kono calel de buru wadde hebde ko wite wonde ko Senegal najo manam men yaltide debbo janano wala danji problème e debbo goddo dum donne kari ko hunde ganda ko image mo yodani mirsiki en yodanno wiede wonde en kebra calel to bangi nguyke to bangi heptude to bangi warde kono ne kari mbasen hebde calel to bangi gede badni dum donne kari ko waawde kari erade yimbe ha tente bibi leedi ndi wombe sagal leedi nde be tinnoto jikkuji moji de be gitti gadi be jaare majji ton be keddo e majji ton kari be ngartide hen dum buri moji non tigi amu dade ndi saha ko wayno kanal ina fawa abe pawa documentaire mo ganda be kollita hen ko senegalais ji gonka mum en ton documentaire o sada yeebo dum a yittani jokkite sabu jeeta ko gonka ganduda yodani to bangal drog to bangal nguyka e ko way non a mijota ko sa jodi mo do mbele senegalais ina wada ko way non sabu yete adandi jomi antagal ina hewe senegalais non ko mbawden wiide fo ko amin jabi ligade kono non ne duhi ha hebi ciagal leydi mata wu suudi ma gite jignabe mum gite koreji mum mata ne wawi addande dum wonde neddo goddo sabo neddo en won ko foti holande horem wala salanade horem saka ni bom amadu e jotondirde be do yimbe be ganduda ate ko yimbe jeybe koye mum en wala yimbe be ganda ko jeyobe koye mum en adum don non woni ko ganda yete ina adda ciadele sabo jeyowo hore mum a chaque fois no jeyri hore mum ni ko non jeyri demgal mudum ko wela halata kono kadi ne wayo fawde dow ma ko ganduda ni wana non holo holi itowo tuma so tay ana yama nati ton tan amadu tuma won pour labbine da ha laba cer yawata surtout ko artude ko ngodi Ousmane Ndiaye mo ganduda ko fannyanke to bangi gede yimbi wiri wonde so tay en tunnime ko ngodi makko tan sa renaki a gondinat parce que so tay wonde Senegal nabe batti nangirede gede badni ko non kadi gede drog no mbida joni ha tan tonto itere den gandi won wonbe ton kala sa nan ta ko Senegal najo nangirama drog nanta ko wadi ni wadama ni dum don non kadi ina firsam wonde ken fagibe jikuji ganda di wona jikuji men en paggi madi en poti dum en ciki kadi ko enen jeyi surtout e ko biida ko rewbe ganda be kadi ko enen jogi kany men sifa munen gon ko munen bangodo mo jidan he sed e mo meno kadi joomu so tay woni kusoto ngallo metal jogoto ko kaytaaji mun gele baade non ala ko huli wadde ko dum woni metal mo dum woni ligge mum donc rentade yimbe wabi ni ha tanti kadi buri hen musde mi ko ecar gonda hakkunde mabbe to bangi dubi chapantari didi wonande gorko dubi chapandaje wonande debbo don vraiment ene musimi ene nyewimi no fewi non tiki amadu ina hamni seda do min guddirta robindu jaydeli meden ko tottude won adi saha goddo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banam gorko Abdou Moussa an e tan day Fatou Masseli hede noone bangal camera wo yo Allah wadanen jam hokken tawtede jambo sallallahu alaihi wasallam do jabi.